Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko adii kon fow, en yettay Allah moƴƴa, tedduɗo, mawɗo, dokko, moƴƴo mo haaɓataa on. Ko non kadi hiɗen juula e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓay ko kamɓe woni ɓurnaaɗo tageefo ngon, neemaaji ɗin fow e teddungalji ɗin Allah subhanahu wa ta'ala waɗanii ɓe. Ko non yettirten mo, weltanoɗen mo, kanko jooma arsikugol en iwtirgol ɓaawo ɓen ɗon. Aray ko no gelorɗon ni, kala no fewndorɗon e ka wawɗon wonde e no wonirɗon. Meɗen lanndoo si hiɗon e jam, si tanaa wo alaa, menen meɗen e jam, alhamdulillah. Hiɗen yiltitoo e darsu meɗen mo fuɗɗinoɗen on ka fii ɗii ɗoo shirkuuji. Hiɗon geli, hiɗen e shirkuuji tosooki ɗin, en feƴƴiino fii talki ɗin. Hiɗen fewndi e moccugol ngol. En ɓanginiino ko façon hombo e mocci ɗin woni shirk. Ko façon hombo e mocci ɗin woni ko dagii, ko shar'inaa, ko newnaa. Kono non en yiituno, tawɗen jaka moccirooɓe Alkitaabu wa Sunna, buy e maɓɓe no mari ellaaji moolanaaɗi moole, tawi no waɗɗii min baabi nasiha, ɓangingol ɗin ɗon ellaaji, haa jamaa on rentoo ɗi moƴƴa, fii yo diina kan, fii yo ɓe hisu ka diina maɓɓe e ka ɓalli maɓɓe. Wa billahi tawfiq. Haray hannde ko naatanten ko fii akhta'ul mu'alijina bil Qur'an. Ellaaji e ñawe, e faljereeji, e palje, ko moccirayɓe deftere Allah nden wondi kon. Ɗon geli darsu meɗen yawtuɗo on, en ɓanginno no jeyaa e ellaaji maɓɓe wattugol mocci ɗin meccal. Adduɗen konnguɗi karamokooɓe ɓen e ko yonata. Haray hannde kadi ko ɓangingol yoga e ɗin ellaaji, fii gooto e men fow analyse ka hakkil mum, eɓɓindira ko ɓe jokki kon e ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonnoo e muuɗum kon, kañum ma e sahaaba ɓen ndaara si tawii ko gootum. Haray no jeyaa e falje maɓɓe saakiiɗe moolanaaɗe moole, mukhatabatul jinni wal kalami ma'ahum. Ɗon anndi jooni no lolli, no nanti innde, no saakiti, wondema moccooɓe ɓen kamɓe ɓe yeetike en hiɓe waawi yewtidude e jinnaaji ɗin, ɓe yewtida e majji. Tayyib. Ella wo alaa. Kono est-ce que noddugol jinnaaji ɗin nde no mocca, yewtida e majji, nela ɗi, haɗa ɗi, yamira ɗi, nula ɗi, no tabiti e sunna ka alaa? Tabitaa e binndi. En wi'ataa goɗɗo waawataa gollodude e jinna, min haysul wuqu'i wa min haysul imkani mumkin. Est-ce que ka fewndii ɗon en yi'ii, a nanay goɗɗo no mocca, nana kanko e jinnawin ngin, moccoowo on e jinnawin ngin no yewta. Goɗɗo yeddataa ɗum. Aqlan, hakkil no jaɓi. Ko huunde kadi wuuridaande, ko huunde kadi yi'aande, ko huunde kadi memaande. Hara fii si ɗen ɓanginde falje moccooɓe ɓen, wata ɓe sikku en anndaa ɗin piiji. Kono non, est-ce que sharia no newnani ɓe mukhatabatul jinni, yewtidugol e maggi? yogii wallu on tigi. Za'man, woɓɓe faamina, haadha jinnun muslimun, ngiɗo ko jinnawi ko julngi. Wa haadha jinnun kafirun, ngiɗo jinnawi ko keefiri. Kamɓe non ko ngi julɗo wi ngin, ko ngi julngi ngin ɓe gollidata. Est-ce que ɗum no tabiti e bil kitaabi was sunna? Wallahi, so on yi'i konnguɗi karamokooɓe l'islam, karamokooɓe sunna, as-salafiyya, on taway ɓe semmbinaa muraadu ɗum, ɓe yiɗaa kadi, ɓe yarlaaki ko wona waɗeede nder ton kon. No jeyaa e gollidayɓe jinnaaji ɗin, piiji ɗi ɓe hiitotoo, ɗi ɓe anndiraa, ɓe yamiray nawnuɗo on, wondema nde mo waalo yo janngu, "Aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'a, inna Allaha ala kulli shay'in qadirun 100 marra." Woɓɓe maɓɓe inna ko aya janngata laabi 100, waaloɗaa. A yi'ay ɗon jemma, e nder jemma on, Allah hollete ton ko honɓe woni ayɓe maa ɓen. Allah hollete ko honto jinnaaji ɗin, ko honno mbileeɓe ɓen gerirma, ko honto ɓe iri, ko honno feƴƴiri ka ɗoyngol maa, fil manam. Wa haadha, ɗum ɗo huunde hulɓiniinde. Ndureeɓe ɓen, tanaa maɓɓe on fop, ko bonnani ɓe, ko ko ɓe gollondiri e jinnaaji ɗin kon. Karamoko baatin, so yehi ka defte maɓɓe, a taway, a yi'ay ton nder ton Qur'an, yi'a nder ton kaatime e talasim. Kono ko honɗum ɓuri bonnande karamoko baatin? Ko gollondirgol maɓɓe e jinna. Tawa ɓe wallindira e majji. Idan ɓe moccooɓe ɗo, alkitabu wa sunna ala haddi za'mihim, janngayɓe Qur'aana, aayeeje Qur'aana e maakuuji Nelaaɗo ɗin, moccira. Ɓee ɗo kadi tanaa mo ɓe yani on ko tanaa mo ɓurɗo bonde mo ɓe heɓi on ko ɗo ɓe yani. Ko fiɓugol ɓe, haray ɓay kamɓe ɓe jogii tawhiidi, kamɓe ɓe gollondiray e jinnaaji ɗin. Annda wanaa kamɓe, wanaa karamoko baatini, wanaa ndure ɓen. Ɓee ɗo tato fow ko egal, ko ɓe fow ko ɓe gootum. Gollondirgol e maɓɓe e jinnaaji ɗin no harmi. Holla si ɓe jokkii ɗum, ɓe wattii ɗum meccal, ɓe waawataa yewtidude e majji. Holla si ɓe jokkii ɗum, ɓe wattii ɗum e meccal, ɗi nafataa ɓe. Holla si ɓe yewtidi e majji, ɓe gollondiri e majji, ɗi yeetataako ɓe piiji. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen no wulliti haa ɓurti. A ndaaray tawa tenƴina fayda ko sukaaɓe, ɓe ɓenndaa e kitaabe e sunna. Sa ndarndike ɓe fii al aqida, yawti, ɓe muutaaki, ɓe senndiraa, ɓe janngaali defte sunna ɗen, ɓe meemi non ɗaa e ɗaa, ɓe heɗitike bayaanaaji, kono laaɓaaka hoore maɓɓe ko honɗum taw woni usuluuji ahli sunnati wal jamaa. Ko ɓe ɓuri en sonjude. Kadi mi yeetike on, fuɗɗoode nden hari ɓe labini. Sakkito ɗum danger mo ɓe heɓi nder ton on, ko yahugol haa watta ɗum meccal, taa ko ɗon wonirta ɓe heɓirta mbuuɗi. Anndi goɗɗo kala ka o heɓi tammaaru e kooriiru, kala ka tawi o sottinay, kala ka tawi wureere makko fatay, ɗon on hay si ko yo wardu. Mo jaɓi subahaaji ɗin e jiɓayeeji ɗin fof, kono o jaɓataa ko faljiri o woni. Haray adden taw maakuuji karamokooɓe l'islam, yeetii ɓen dagataako ka goɗɗo gollondira e jinna. Anndi wiigol dagataako e wiigol waawataa wonde no serti. E wi'aali goɗɗo waawataa gollodido e jinna. E yi'aali jinnaaji ɗin alaa ɓe yeetaade piiji, naa to wonɗen. Ko est-ce que ɓe mari droit lanndagol ɗi ɗum? Ɗum woni alaa. Cheikh Rabi'ul Madkhali, ceernooɓe moolanaaɓe, ɓe lanndano ko honɗum sharia wi'i e fii al mukhatabatu bil jinni, yewtidugol e jinnaaji ɗin, fii ka moccugol ɗi yeetoo mo ko nde nawnaare ɗoo, ko kaariiɓe geri mo, ko kaariiɓe lorri mo, ɓe wi'i ɗum dagaaki no harmi. Ko non kadi, a Cheikh Muhammad Nasiruddin al Albani, rahimahullahu ta'ala, ɓe lanndano ko honɗum yiiɗon karamko'en e gollondirgol e jinnaaji ɗi yewtida e majji, ɗi yeeto ma nokkeeli piiji, ko honɗum e honɗum, ko ɗo e ɗo ɗi waɗi bone on, ko nii ɗi woniri e makko, ko nii ɗi naatiri e makko, ko nii ɗi nelira. Ɓe maaki ɗum ko bid'atun muhdasa, ko bid'a. Salaf wowtaano ɗum. Salaf wowtaano ɗum, salaf anndaano fii mum. Ko non kadi, O commission ceernooɓe moolanaaɓe wonɓe Saudi ɓen, wonnooɓe Saudi no maake Al-Lajna Da'ima. Kamɓe kadi ɓe lanndaama fii mu'awana, gollondirgol bil jan e jinnaaji ɗi. Ɓe maaki, "Hadha la yajuzu," dagaaki. Ɓe maaki sa gollondirgol, kamɓe sa, ɓe sattini moƴƴa, Lajna Da'ima. Ɓe maaki gollondirgol sa e jinnaaji ɗin ko min baabi shirki. Ɗum ko damal ko shirku non. Kamɓe ɓe naadi ɗum, haray ndureeɓe ɓen sey yi'i, ma karamokooɓe kataba ɓen ko wi'irɗen ɓe, ɓe shirki ko sabu gollondirgol maɓɓe e jinnaaji ɗin e nde toɓɓere. Ɓe wi'i non janngooɓe moccira Qur'aana e Sunna ɓen kadi si yehi haa hewti bi tajriba e ndarndagol, ɓooyugol e huunde nden haa ɓe watti kamɓe kadi yewtude e jinna, gollondira e majji, nela ɗi, haɗa ɗi, ɗi wallitooɓe ka fii nawnaare, ka fii mocceteeɗo on, ka fii ndikkingol, haray ko ɗum wiyetee shirkun akbar. No waawa kadi wonde shirkan asghara, hasaba i'tiqadil moccoowo on, arraqi. En faami ɗo kadi Lajna Da'ima. Kamɓe kadi ɓe maaki ɗum dagataako. Ko noon Cheikh Muhammad Salih ibn Usaymin, kamɓe kadi ɓe holli gollondirgol e jinnaaji ɗin, ngonɗon senngo dagataako. Wonde e yimɓe ɓe waɗa istishkal. Woni lanndo, masalan, o moccoowo no yewtidi e maggi, ɓe sifo, ɓe holla, hi waawi wonde, kono est-ce que sariya no newna ma yawa ɗum? Haray hiɓe heewi. Ko noon kadi, As-Shaykh Salihu As-Suhaymi, ɓen kamɓe maaki dagataako ka goɗɗo wallitora jinnaaji ɗin fii moccugol oɗo neɗɗanke. Cheikh Ismail Al-Muqaddim e Cheikh Wajbali ka deftere maɓɓe, ko annduɗon hiɓe yewta e jinne, ɓe golle mo Sarimul Battar, sa ndaari a tawi ɗum no heewi ton, kono no jeyaa e falje ɗe ɓe inni ko falje ɗen, etagol wattugol mecce mum yewtidugol e jinnawi ngin, ɗaɓɓirgol jinnawi ngin ballal, yo ngi wallito ma e fii nawnaare nden. Ɗum e wonde kamɓe, ɓe holla en, ɓe yewtidi e jinna, ɓe waɗa ɗum. Ɗum hannde kamɓe mi yeeti on sincanel ngol laawol. Ɓe jeyaa e ɓurɓe sonjude yimɓe ɓen, parce que ɓe ko sunna, o deftere maɓɓe nden no kelɗi, no golli, kono no jeyaa e ɗen falje ɗe ɓe waɗi nder ton. No jeyaa e ɓen wiiɓe, dagaake goɗɗo gollondira e jinna, Cheikh Salih Ali Cheikh, ka deftere maɓɓe Ar-Ruqa wa Ahkamuha. Ɓee ɗoo kadi ɓangini ɗum. No jeyaa e ɓe wiiɓe dagaake goɗɗo gollondira e jinna, Cheikh Mustafa Al Adawi. No jeyaa e wiiɓe dagataake goɗɗo gollondira e jinna nde mo mocca, Cheikh Salih Fawzani Al Fawzani. No jeyaa e wiiɓe dagataake goɗɗo gollondira e jinna, Cheikh Ahmad ibnu Yahya Najmi. Ɓee ɗoo ceernooɓe e ɓe wanaa ɓe. Ɓee ɗon fof no ɓangini dagantaako goɗɗo ka o gollondira e ɗii ɗoo jinnaaji fii ndikkingol nawnuɗo, e fii yo wallito on tigi yeetoo mo nokkeeli ko honto nawnaare nden woni, ko honto ella o woni, ko honno gerdetee. Wa hadha janib. Ɓe ɓangini kadi conséquence ji ko woni e mum kon, problème ji ɗin, wallahi no hulɓini. Ɓe yeeto, ɓe mocca ɗo goɗɗo. Ɓe inna kamɓe ɓe waawi waɗde ihdaaru jinni. Jinnawi ngin ara wi'a ko neene kaari, ko koto kaari, ko ceerno kaari ka hoɗo. Ɓe waddindiri kawte. Ɓe lanci hakkunde eyruɓe. Ɓe lanci hakkunde aaden, ɓe lanci dewle ɗuuɗuɗe. Parce que jinnawi ngin si wi ko yaayan, maa ngi wi ko neenan tosooko, maa ngi wi ko nawlan neenan, ɓen nayo on addoye. Maa ɓe waɗa piiji goo jinnaaji ɗi yaa homo hamanno ɓe yimɓe, ɓen ɓe doga, ɓe ara ɓen na, "Ko min ñaami mo, ko min ñaami mo." La ilaha illallah. Hara ɓe miija yaala, ko jinna tun woni ɓe hanɗinde. Tawa sabu maɓɓe ko oo ɗoo yahuɗo haa njofoojo, ukkondirɗo e jinna, watti gollodude e maggi, haa tawi jooni o nelay ngi, ngi yaha, ngi hojo hajanno yimɓe ka misiide. Woɓɓe hara ko almaami, woɓɓe hara ko salli, woɓɓe hara ko teddinaaɓe e nder hoɗo ngon, on tigi ara inna ko min geri mo, maa o nodda kaari, neenan hara ko innde kaari tun o inndata. Maa o yewda jinna ngi, ngi huwa faabo, ngi inna ngi yaltata so janngaali cortewol kaariwol, maa so janngaali aaya kaarijo. Ngi inna, "Woye ko kaari nelimmi, ko kaari nelimmi, ko kaari nelimmi." Ndaare no ɓe moccooɓe lanciri misiddaaji sakkitoru nga. Ndaare no ɓe moccooɓe addirani en wirtereeji, addirani en ngaynguuji. Ko ɗum waɗi ɗum no yurmi. Nde goɗɗo ukki e huunde nde tawata o faamaa fii mayre. Nde goɗɗo ukki e huunde nde tawata ko kanko woni karamoko hoore makko e mayre. Nde goɗɗo ukki e huunde tawata o lanndaaki karamokooɓe ƴelliti ɓen. O janngani hoore makko defte fii mum wowlaama, o hooli ko senni, o alaa teme ko seɗira. Ɓe naadi en e fitnaaji hulɓiniiɗi. Ñannde goo no woodi goɗɗo, o motti. Ɓay o mocci mocceteeɗo on, suddiiɗo, wo jinnal ngi wowli ka ɗenngal, wi'i ka esiraaɓe makko geri mo. Ko honno no woni lekki kin? Haray ko maa esiraaɓe makko addee, ko maa ɓe qirritoo, on tuma si accete. Ko honɗum moodi on ɗoo waɗi? Ko yahugol piya neene mum. Wi'a neene, yenna neene mum, piya neene mum, wo ko neene makko ñaami ɓeyngu makko. Ko neene makko geri ɓeyngu makko, jooni non o banto neene makko, o piya ɓe fiyo jinnawi ngin, fiyo ɓe accitu ɓeyngu makko. Tawa ko ɓe moccooɓe defi en ɗum. Ɓe hulɓina on tigi haa reedu makko ndun taƴa. Laawol kisal ko laawol peewol. O anndi jinnaaji ɗin ɗi susta neɗɗo gomɗinɗo. Kono non si tawi woni ɗi anndi ɗa huli ɗi, ɗi hulɓinte. Kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Fazaduhum rahaqa. Hiɗon geli no woodi kadi mocceteeɓe. Taa no woodi ko moccooɓe watta ka gollondirgal e jinna. Si ɓe arii ɗoo ɓe fuɗɗike janngude, kawtal ngal ɗaa. Hoɗɗo ka mi siide to, hoɗɗo sera to, a yi'ay ɓen ɗon fof no dogara. Wi'a ko min waɗi mo, ko min geri mo, ko min geri mo. Tawa si ɗum feƴƴii ɓe lanndaama, ɓe innay pellet min wallahi mi miija, mi yaalaa, mi anndaa hay ko honno mi wowliri ɗum. Tawa ko yo rew kulle jemma. Ko jinnaaji ɗi woni ɓe hojaa jannaade. Karamokooɓe Lislaam ɓen ɓe maaki, moccugol ngol no dagi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, haa hannde ɓe yewtidaali e jinnaaji ɗin nde ɓe moccata ɓen. Feƴƴaali, lam ya'du kalimatu nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam illa qawluhu, "Ukhruj aduwallah." Yaltu yo gaño Allah. Yaltu yo gaño Allah. Ɗum ɗo tun Nelaaɗo maakayno. Ko honto ngi yaltirta? Ko honno yaltirta? Ɓe woowaano maakude ɗum. Haray ko ɗum ɗo ƴetta e ko iwre Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sahaabaaɓe kadi anndaaɓe no mocca ɓen fof a heɓataa ko laaɓi sanadan ila al ashab yadullu hadha sanadu annahum kanu yukhatibuna al jinna inda ruqya. Wala yujad. Jooni non ɗum wonti meccal, yimɓe ɓen réagiri e mum haa wonti soobe, en heɓi ndureeɓe tato. Karam ndureeɓe ɓe annduɗen ngal kuhaan, gollondiraaɓe e jinnaaɓe ɓen ko ndure. Karamoko baatini, jogiiɓe lasindotooɓe ɓen, jogiiɓe alluwal sila ngal e tinndoore nden, winndooɓe junnita ɓen, ɓe kaatime ɓen, ɓen kadi woni ndure feere. Moccooɓe men gollondirooɓe e jinnaaji ɗin, ɓe kadi wonti ndureeɓe feere. Ɓee ɗoo tato kile, en senndataa ɓe. Ɓe fota ter. Tanaaji maɓɓe ɗin, yo Allah subhanahu wa ta'ala danndu en. Hannde ko hombo waawi lintude yimɓe weldunooɓe taƴondiri few, ɓe innindirta no gasa aduna haa ɓe maaya, sabaabe ɓe moccooɓe? Sabaabe ukkagol maɓɓe e nde fitaare wiyeteende no yewtude e jinna, no gollodinde e jinna. Jinna kominɗinay goɗɗo, njofinɗinay mo. Huunde nde a renta, huunde nde a annda. Jinna on gooto no waawi jooɗaade takko ma ɗo kujine feetine. Wi'a ɗo aɗa tuubini jinna guluuji 10, miɗo tuubini jinna guluuji 2. Min yewti ngi wi'i ngi wattata. Min yewti ngi wi'i ngi accata. Min yewti ngi wulli ngi wi'i si ngi yalti ngi yottinoy ɓe to waray ngi. Piiji ɗi tawata, faamata, won ko honno jon haqqil hay miijorta naatugol e nden toɓɓere. Ko waɗɗii neɗɗanke ko moccugol. Toro Allah, yo Allahu lanɗo on ndikkin moccete ɗon, janngana mo ɗon aayeeje ben ko heɓi feere wo. E du'aaji Nelaaɗo e maakuuji selluɗi, ɗi tawata batte shirku alaa e makko, haa ka Allah newnani on tigi o hayfi o, na ɗum o jonna mo kadi rendez-vous o yaaroya, o mocca mo kadi. Haa o tawa kadi ɗo o ronki, o jonna mo kadi rendez-vous, sans lanndagol ko honɗum waɗi. Ko hongi jokki mo. O lanndaaka ɗum, o ɗaɓɓiraaka ɗum. Salafu saalih, ko mi inni on kon, hiɓe holli ɗum ɗon dagaaki haanaa waɗde. Ɓe holli ɗum haanaa waɗde, ɓe holli ɗum kadi dagaaki. Gollorayndira ɓe ɗum ɗon ɓen, haray ko faljere moolanaande ɓe rondi karamokooɓe ɓen fow ka defte fewndo no jiwndude ɓe, ɓangina. So ndaari ko Cheikh Abdul Karim Khudayr maaki fii ɗum kon, Wallaahi reedu mon taƴay haa ɓurta. On ŋalɗay. So yehi ko Cheikh Salman Mashhur, taalibaaɓe Cheikhul Albani ɓen, so yi'i ko ɓe wowli fii ɗum kon e ellaaji ɗi ɓe ɓangini, ɗi ɓe yi'i no waɗe Jordanie, Ordon, moccooɓe ɓen, ɓe inni o ɓee ɗoo wonti wabalun alayna. Ko non kadi, so on yaari, on yi'i ko Cheikh Khalidul Mushayqi yewti fii ɗum kon e Cheikh Ahmadul Naqib. Tawa kadi ko dirasa mu'ammaqa, ko jannde luggunde, jokkugol, ko non kadi Cheikh Harun al Attar, ɓee ɗoo fop, ɓe tawata ko jarribiiɓe huunde nden haa tawi moodi jaka ko faljere, buy e maɓɓe wallini, buy e maɓɓe ɓangini, haray hinaani Qur'aana e Sunna wiirunoo, gollondirgol e jinnaaji ɗin ka karamokooɓe ɓe lintuɗen ɗo ɓen ko façon ɗiɗo ɓe heɓi. Ɓe fop ɓe fottani no harmi, woɓɓe maɓɓe wi'i gollondirgol e jinna wingin taw kan ko shirk. Haray ɗum ɗo ɓurta en sembinde yo janngoowo sunna hulu Allah tabaraka wa taala, gorko e suddiiɗo, yiltagol tooña. Ko hay si a mocci non ngoy, mocceteeɗo on noddi neene kaari, ma noddi karamoko en kaari, ma noddi kaarijo, o wi ko kaarijo, ko kaarijo, o wulliri mo, en du'aaka goonginde ɗum. Parce que jinnaaji ɗin taw ko ɗi faasiqi. Khabaru majjon ko khabaru fasiq, wa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Ko ɗum Allah daali. Wa in ja'akum, si ari e mooɗon, fasiqun, ƴettoowo haala ka tawata ka alaa binde, ka alaa lasiri, hika hatonjini e tenƴinegol, bi naba'in, o addani on khabaru, fatabayyanu. Ete haa hetton ko laaɓi. Jooni non hettugol ɗo ko laaɓi on, est-ce que ko si ngi wowli a yehi a tawi woniri non wi'a woni goonga? Ko ngi lanndaaka, a du'aaka ngi tewtaade. Ko ɗi innata on kadi hiɗi tuubi ko fenaande, on alaa dalil. A waawataa wowlude wi'a billahi wallahi tallahi mi tuubini jinna. Hiɗa waawi non wi'de ngi wi'i ma ngi tuubi. Hiɗa waawi wi'de ngi wi'i ma ko ni ngi wi'etee. Jinnaaru wooturu ndu a rentaa jinna. An ko an woni hombo? Hiɗa jooɗi jinna on gooto no ma jokkude ñallal gumal komin ɗine fijire. Ngi wi'a ma ko change haala mum. Yewta, watta hoore mum debbo, watta hoore mum gorko, wowla ɗum ɗo, firta, wowlitoya ɗum ɗa, wi'a ko giɗo ko keefera, ɗin ngi yeetike lan ko ɗi to huno ma piiji. Ɗon anndi kadi huni wo goɗɗum ɗum ɗi huno to ɗi hawrita, an ɓaaroraa ɗon sikka, Allahu Akbar. An a mali, a woni neɗɗo Allah, a woni aaden Allah, a woni waliyu salihin, anta waliyu shaytan. An ko a waliyu shaytan. Si yehi haa a yawti keerol, a acci gollondirgol e deftere nden e sunna no Nelaaɗo e sahaabaaɓe wonirno non, wattike jooni an ko golle e méthode mo mbileeɓe ɓen e karamoko baatini gollirta on. A heɓi toon piiji, a wi'i ko tajriba ɗi heɓori, a heɓi toon piiji, a heɓi, a foori haa watti yewtude e jinna, a foori haa watti tuubinde jinna, a foori haa watti tewtaade jinnaaji. Ko jukujinay ma, wowlana ma, adda yimɓe, wadda kawte, lorra, a wi'i ɗum ko waliyuyaagal, haray an kadi hiɗa haani ndaaritaade o faamu ma e ngal waliyuyaagal ma. Ɗum ɗo ko ella molnaaɗo mo moccooɓe wondi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala jogiiɗo e mon geɗal nawnuɗo, ma mo tawi sonna mum no nawni, ma tawi kañum e hoore mum no nawni, so yehii ka ɓe mocceteeɓe, ɓe moccooɓe, si ɓe etike haa ɓe mocci, ɓe inni ɓe yewtida e jinnawil ngin, ngi woni ɓe sifanagol piiji, hay si tawi wonde ngi hawritay ko goonga, ɓuri heewde ko taa ngi fenay, on tigi duwaaka tewtaade ɗum. Hay si ngi inni ko bappa ma waɗuma, hay si ngi inni ko neene ma waɗuma, hay si ngi inni ko jaaja ma waɗuma, hay si ngi inni ko kawtal ma waɗuma, hay si ngi inni ko mo waɗunoɗaa business haɓuɗon, parce que neɗɗo so haɓi, e ɗa tanƴini façon boneeji ɗin fof ka yoole maggo. Hay si ngi tooñi on, ɗum ɗo fof ko naatugol ma ittana, ko naatugol ma e nambara, duwaaka gollitirde ɗum. Haala jinna tewtataake, haala jinna wanaa ƴiyal, haala jinna gollitirtaake. Yaka seede men. Ɓe waɗooɓe ɗum, si sharia l'islam no wooduno, ɓe duwano noddeede ñaawee, yaggine kadi. Haray ko ɗum woni e senngo nden ɗon toɓɓere. No jeyaa ella, ɓee ɗoo moccooɓe kadi, janngugol mocci mum ɗin e kaset, nelda goɗɗo e pays. Ɗum ɗon ko faljere moolanaande, ko ɗum waɗi Cheikhul Albani, ñande goɗɗo wi'no ɓe, "Jooni non menen moccooɓe men ɓen, ɓe inna meɗen waawi wonde ka suudu, ɓe nelda e men, ɓe jannga e kaset, ɓe nelda men, men heɗoo kaset on, haray ko ɗum ɗon woni lekki kin." Cheikhul Albani inni muhdath, ko bida. Oya pooɗodi e maɓɓe yewtere, hollugol mo wondi e mum, mo yiide e mum le nafa, ɓe maaki mi lanndo ma. Si en acci ɗo haa fana yoni en faalaama noddinde. Wi'en enregistré noddinaandu maren. Wi'en jooni salli araari, watten noddinaandu salli, ɗum ara ko micro, on ara ko kase ton noddinta. En ɗum no gollitiranen ka Islam, ka gollitirta? Oya wi gollitirta. Ɓe maaki awa kaset naa non. Moccugol ngol ko mubashara, o jotto moccaa mo. Ko ɗum ɗo woni ko salafu anndi fii mum kon. Kono imo nokkel kaari mi ɗo, ɗo mi moccii mo. Ɓe maaki ɗum dagataako. No jeyaa e faljere moccooɓe ɓen, woɓɓe ɓen ara, ara no pinti pantanno, ɓe haɓɓa juɗɗen e koyɗen fow, ɓe dumba on tigi, si ɓe fuɗɗoo mo moccude. Dumbugol mocceteeɗo. Ɗum kadi ko faljere moolanaande moole. No jeyaa e ellaaji maɓɓe ɗin. Mi wowlii ɗum, mi wowlitike, mi fillitoo kadi. Ɗaɓɓugol piiji wadday ɗum ɗon, ɓe jogii ko wiyetee kon albakuur, ɓe jogii ko wiyetee kon nebban, ɓe jogii ko wiyetee kon habbatu sawda, zaytu zaytuni, zaytu bunduqi, zaytu sidrin, woni nebban jaaɓe. Ɓe jogii ko wiyetee kon misku rahma, parfum no wiyee misku rahma. Ɓe jogii ko wiyetee kon zaytu thumi, wo ko biiñoy ɓe sottara ko nebban wo basalle tume. Ɗi piiji ɓe moccida e ɗum, ɓe jonna, ɓe inna ɗiɗo piiji, ɓe waɗi tajriba, jinna suusataa ɗi. Ɓe jonna on tigi ko o uro, no wawa cuuraay, albakuur, ɓe inna yo debbo on uro ɗum ɗo waɗa ka nder jilbaabu mum e hay si ko 5 minutes. Ɓa ɓe jonna gorko ɓe no yo addu furne on, ma yo addu andahum makko kun o huɓɓa ɗon yiite o uro. Ɗum wona yimɓe, na yimɓe ndura andirano ɗum. Haa hannde on nani sunna ka yamiri goɗɗo yo uro. Hay Cheikh Wahidu Said, hay Cheikh Wahid Salam Baali, ka deftere maɓɓe Sarimul Battar, ɓe maaki no jeyaa e alaamaaji moccanɗe, moccirooɓe ko ina kitaabe e sunna kon, ɗaɓɓirgol makko uretee, uragol. Jooni non ɓee ɗoo, hannde gollirayɓe ɗee ɗoo mecce, so a lanndike ɓe ko honto tippuɗon ɗum, honto dalil mon, ɓe inna ko tajriba. Honɗon tajriba? Tajriba wo men golliri haa e nder ɗum moccande amen nden men trouvi, e nder wakkilaare amen nden, e nder yangi amen kin ko par yangi ki men yangi, ki men heɓi ngal ɗoo geɓal nder ga. Men ndaari men tawi ɗum ɗoo hihi ko existe ɗum no waawi wonde. Na kala ko waawi wonde selli. E wowli ɗum e wowlitike. Hay si waawi wonde, hay si woni lekki, na lekki ko ƴettugol jaaɓora huunde nde sariya jaɓa. Haray ko rentagol nden ɗon huunde, ɗum dagataako uragol. Ɗaɓɓa noon tigi façon kaaki. Jon anndi jooni ɓe winndi defte, ɓe inna ɗe Ijazul Qur'an. Wo ijaz ŋalawji ko Allah waɗi e Qur'aana kon, fi tadawi bil a'shab. Ñawndorgol ko wiyetee kon façon kuɗi, façon puɗi. Allahu ta'ala alam. Fii raɗagol jinna. No jeyaa ellaaji maɓɓe ɗin, jooni woɓɓe maɓɓe innay, ɓe moccay haa ɓe gayna, ɓe inna, "Oɗo jinna e makko ngin ka baharu woni." Ko to ko jinnaaji ɗi iwɗi ka baharu ton, parce que o yewtidi e jinna ngin, ɓe inni ko jinnaaji wonɗi ka baharu ɗin nangi mo. A jooni non lekki kin ko maa o yaha o addoya ndiyam maayo, o looto si ngi accita mo. Ɗum ɗo fof ko bidaa bonɗo. Nani salafu wonirno. Haray no jeyaa e ellaaji ɗi karamokooɓe ɓe ɓe lintuɗen ɗo konti, tentini wona Cheikh Hamidou Adam e Cheikh Jabrin, ɓeeɗo e Cheikh Docteur Abdallahi Mujaybi, e Addumayji kay, Cheikh Docteur Abdallahi Dumayji, ɓeeɗo fop hino ɓangini on problème, ɓe inni, "Fa sahihu annahu la yajuzu ta'awunu ma'al jinni." Dagataako ko selli kon e maakuuji karamokooɓe ɓen, dagataako gollondirgol e jinnaaji ɗin, hatta wa in kana fihi ta'thiran. Hay si tawi noon battinay. Nokku goo ɓe maaki, "Wa in kanu muslimin." Hay si jinnaaji ɗin noon wi'itike ko jinnaaji julɗi. "Wa fi amri mubah." Hay si ko piihun dagii kun. Aw mashru'in, maa kun sharia sar'ini, masalan ƴettugol Qur'aana e sunna e ko wayta noon, maa ƴettugol njuuri, maa ƴettugol habbatu sawda, piiji tata no dagii gollondira e rewa ɗon laawol gollondira e jinnaaji ɗi fewtugol faale mum on, ɓe inni hadha min amril jahiliya. Ɗum ko e piiji majjiyankooɓe, ko noon kadi Docteur Salimul Qarni en maakiri. Haray, wallahi, no hulɓini. Ko ɓay noon si ɗen janngude, inchallah, on yiyay. Non jentigo jooni, karamokooɓe tigi, ɓe ɓennduɓe sunna ɓen fow, alaa jaɓude toɓɓere nden. Lannda ɗo rutta e mayre haa tawa moodi ukkituɓe ton ko ukkiti kon ko e sama kala woni. Haray no jeyaa e ellaaji ɗin kadi udditugol kanal. On anndi wa jooni wano Telegram no woodi, WhatsApp no woodi, Imo no woodi, Messenger no woodi, Messenger, façon ji ɗi annduɗon ɗin fop e réseaux sociaux ji ɗin no woodi. Ɓee ɗoo ɓay jooni ɓe woɓɓe maɓɓe ronku heɓude client, jooni ko ton naati, nodda wonɓe Europe, nodda wonɓe Amérique, nodda wonɓe Asie, nodda wonɓe Afrique, leyɗe woɗɗitiiɓe, ɓe tawata aqida mum fenndaaki, maa hiɓe selli finde, hiɓe yiɗi sunna, kono ɓe hooli wowlanɗo ɓe on, sababe tawde himo ɓaarori sunna waare makko nden no laba moƴƴa. Kaftaane makko no tenti net, haa ka feccere belerru ko sunna. Ɓe yi'ay mo kadi mo waajo. Ɓe yi'ay mo noddana Lislaam. Ɓe yi'ay mo mbaadi ndin, ɓe tawa oɗo ko mbaadi saalihiina en ni. Mo laba mbaadi, tinden no jalbi. So oɗo wowlanii ɓe, ɓe hoolo, so o ɗenƴinii ɓe, ɓe hula. Hannde kadi de, wattane yila de, hannde kadi na jogiiɗo waare labaande wo e raɓɓini conci wo goy, hannde kadi wo ko woni, ko wowli o ma ƴette. Parce que en jarribike koteeji ɗin fof. En tawi woɓɓe ɓen ko wattorta ɗin conci, woɓɓe ɓen ko mbuborta, honno ndelan ko ɓornorta ɗum, koko rewa, ñaama jawle yimɓe ɓen. Aklu amwali nnasi bil batili. Ñaamirgol jawle yimɓe e hoore meere. Ko ɗum waɗi haray ɗi réseau ji innugol on tigi no woni e leydi, no mocca on tigi e par téléphone. Ɗum ɗon kadi karamokooɓe ɓen no yiiti ella e mum moolanaaɗe, ɓe tawi haray na non ɓe anndiri. No jeyaa e ɗin ellaaji, yowitagol e maaku Sheikhul Islam Ibn Taymiyata rahimahullahu ta'ala fi Majmu'il Fatawa, holla no dagii piyugol mocceteeɗo on. Ɓenna Sheikhul Islam Ibn Taymiyata no maaki fii ɗum wonde ma piyay on tigi haa o oolo, on tigi gayna, lannduɗaa mo inna kanko anndaali piggal ngal. Ɓe ƴetta on ibaara, ɓe luuboo ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Sheikh Salim, Sheikh Ismail Al Muqaddim, ka nde ɓe wowlayno fii ɓiɗo mocce ellaaji moccooɓe, ɓay ɓe ɓangini masala on, ɓe inni kamɓe. Wallahi no jeyaa e ko ɓe wi'iri yo ngal damal ferme. Ɓe yi'i ko taƴi ɓe reedu, goɗɗo luubii goɗɗo, inno moccude mo, luubii mo haa o maayi, o ɓutti nek. Ɗum no waɗi kadi Koweït, ton kadi ɓe addi ton kadi qissa selluɗo, tabituɗo, luubiiɗo yimɓe haa o maayi, luubiiɓe moccooɓe, jogiiɓe groupe mum, no udditi atelier mum, ɓe mocca haa ɓe ronka. Si ɓe ronki, ɓe mocci haa ɓe ronki, ɓe luuboo mocceteeɗo haa ɓe annda. O wulta faa ɓe haa o jiɓo dewre makko, ɓe inna ko jinnawi ngi woni e luukude. Ɓe oƴa on tigi. Ɓe munca on tigi, ɓe wara on tigi. Miɗo seedori gite an ñande goo, moccoowo no mocca. Mo jogii poorewi mo naangi. So o mocci haa o ronki, o inna wo mo lanndaade jinna ngin. Iɓe yewta ɗon ha. On tuma o inna ngiiɗo ɓay ngi jaɓa yalde o luuboto ngi, o inna oya waalo, taa ɗon kadi ko suddiiɗo. O luubo o ɗon, oya wutta faa ɓe haa, wutta faa ɓe haa jiɓode hoore mum. Haa ñande goo, on no yaadi e moodi mum. O luubi, o luubi, oya waaci. Tun, moodi luubeteeɗo o wi, "Musiɗɗo, accu ɗum ɗo no muusi dey." On non ko jinna ngi mo piide, o wona jinna ngi, ko ɓe ka wonɗa piide, o hanɗi acciri ni. Aray musiɓɓe, ko onon ɓuri mi anndude. Ɗum ɗo fof ko piiji hulɓiniiɗi. Udditugol ngal damal. Woɓɓe ɓen ɗeɗɗa on tigi haa foro ƴoɓo. Ɓe inna ko jinna in. O loo, a ɗeɗɗi goɗɗo haa o purndilike, o wuttata faabo. O wullata, o haccata, o hacca, na, o, kono o ɗeɗɗi ɗo, oya pinti pantanno peɗo. Mo inna ko jinnaaji ɗi woni lan e peɗaade. O waye, a ɗeɗɗi mo haa o ronki, o hanɗi, o peɗoto ma. Ina yayno men ko jinna peɗi mo, ko an tigi. Ko an tigi ɗeɗɗi mo, a ko a wonti jinna, o peɗoto ma yona. Woɓɓe ɓen ɓe peɗo on tigi. On tigi woɓɓe ɓe ɗeɗɗa on tigi haa ɗenngal ngal laafo. Ɓen na ko jinna ngi woni e yaltude. Ɓe rena, ɓen no rena gite makko ɗen sansi, ko gite jinna ni. La ilaha illallah. Ko ni ɓe woni e sonjirde mocceteeɓe. Tenti ni non ɓe rewɓe lowɓe. Ɓe tawata kañum aqida on, buye maɓɓe aqida mum no hoyi haa maayi ko yiyata o jaɓay e ko yurmi honno. Haray piyugol dey mocceteeɓe ɓen piggal tiiɗungal, ɗum kadi ko muhdas. A waawataa ko ƴoƴuɗaa woo, ko jannguɗaa woo tabintinde wondema sahaaba ɓen moccay no piya. Haray a wakkilike, a janngay kadi moƴƴa non. A waawataa tabintinde Nelaaɗo ka yamiri yo mocceteeɗo o piye. Parce que ko so piyaama jinna ngi yalta. A waawataa wiide karamokooɓe maakuɓe ɗum ɗon no newori ɗon non, haray hii ko 100% no faamirɗaa non ɓe eɓɓiri, ma a ɓen ko maasum, ko ɓe wowli woo haray kamɓe ɓe faljataa. Ɗum fof a waawataa ɗum. Kadi karamokooɓe ɓen, ɓe ɓe yewɗen ɗo fof, e ɓe wanaa ɓee ɗo, hino ɓanngini on ɗon ella fewndo hannde ko ella moolanaaɗo moole, mo jama woni rewde sonje mocceteeɓe, luubooɓe haa ɓe hannde wiya ko jinna woni luubaade, hara no muusi ɗon tigi o wutta faabo, kono o wuttiri faabo ɓe fiɓirta ko jinna ɓe piyi. Ɗum kadi ko tanaa moolanaaɗo piggal ngal no haani accude. No jeyaa e ellaaji ɗin, udditee noppi ɗin kadi mi wowlanan. No jeyaa e ellaaji moccooɓe ɓen, meemugol rewɓe ɓen. Iye, iye, nane ko ceernooɓe Lislaam woni e maakande. No jeyaa e ellaaji moccooɓe ɓen, meemugol suddiiɓe ɓen. Awa anndi ɓe karamokooɓe wonɓe maakude ɗum, ɓe ɓe kontuɗen ɗo karamokooɓe 22, 22 alim mu'tabarina fil alam. Ɓe tata aduna lon fof nde no taskiiɓe no yondinori ganndal maɓɓe. Ɓe, woɓɓe ɓen ko ɓe Yaman, woɓɓe ɓen ko ɓe Siri, woɓɓe ɓen ko ɓe Égypte, woɓɓe ɓen ko ɓe Saudi, e leyɗe goo. Ɗum ɗo mooɓindirɗen, ta parce que ɗum ko huunde saakitiinde. Ko heddi ko mo bee men no wuuriri non no anndi. Tentini yanngoduɓe e nawnuɓe ɓen, ɓen no anndi ko mi wolde ɗo kon. No jeyaa e ellaaji ɗin, rewɓe ɓen kadi, si ɓe jentike lan, ɓe tawa ɓe anndi ko mi haalde kon. No jeyaa e ellaaji ɓurɗi mawnude ɗi yiiruɗe moccooɓe ɓen, tawa ɗum ɗo tun yoniino ka damal maɓɓe ngal soke, moccugol rewɓe meema ɓe. La ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Ɓe ɓe mi yeeti on ɓe fof, ɓe inni ɓe fof no harmi meemugol moccete ɗon si ko suddiiɗo. Ko on tigi ar buumo, hara hay fus yiyataake makko. O jooɗo, hara mo wondi e zum haram, hara kadi naya meemu mo, jannga ɗon aayeeje Qur'aana, beru wo ko Allah subhanahu wa ta'ala newnan ma, e du'aaji Nelaaɗo beru wo ko Allah newnan ma. Si tawi woodi ko santiri, ko yettude Allah. Si woodaali ko santiri, on tuma kadi acca mo o yaha jonne mo ñalaade ara o mocca haa ñande Allah waɗi sabu o. O ndikki, ko ɗum ɗo ɗaɓɓirɗen. Amma mo memugol mum, aye woɓɓe no ara. Mema suddiiɗo on, mema ƴetta junngo mum on fawa e juroy suddiiɗo, juroy mooraako e juroy kesoy. Ɓe sowndo suddiiɗo on, ɓe adda hunnduko maɓɓe kon, ɓe waɗa ka nowru suddiiɗo on, ɓe jannga. O ko nde tuma ndikkata. Moccoowo makko on, moccoowo mo on ko karamokoojo, ko ustaasjo, kono na malakankeejo. Ko nde tuma o mocca, on nde tuma o ndikkata. Ko ɗum waɗi ndaare, si gorko e suddiiɗo nawnidi, ko adotoo ndikkude ko gorko. Suddiiɓe ɓen kay, haray oɗo karamokoojo heɓi ka honno, ka itta e mum shahwa. No hulɓini, wallahi wowlataako, kono alaa ko wowɗen, parce que koko seedaa. Ɓe mowla juri on tigi ɗin. Heɓike hay karamokooɓe, moccooɓe, heɓike hay sukaaɓe wi'etee waɗuɓe centre ka mocca, ɗum jogi équipe spéciale ka ɓe moccata, tawa ɓe adda ɓe joƴƴina suddiiɗo, ɓe ƴetta gatal, ɓe joƴƴina mo o jooɗo o foccorowa moorotooɗo, ɓe haama mo enɗi ɗin. O ɗenƴo. Ɓe inna, o inna, "Ɗum ɗo non." Ɓe inna mo ko ɗon jinna ngi yaltirta. En heɓi haamooɓe mo reendu ñoƴƴa wuddu ndun killina mo. Ɓe inna wo jinna ngin ko ɗon yaltirta. En heɓi ko ɓuri ɗum bonde, ƴetteeɓe junngo ɓe naɓa ka awra suddiiɗo, ñoƴƴa awra debbo o maƴa, inna, "Mi faamaali." Ɓe inna wo jinnaaji ko ɗon yaltirta. Alaa hay nokku ka ɓe acci suddiiɗo on. En heɓi e maɓɓe ɓurɓe bonde needi, moccayɓe suddiiɗo bil khalwa. On tigi e maɓɓe waɗay rendez-vous, kanko suddiiɗo on tun o ara, waajagol mo alaa ton, ɓorno haa moƴƴa alaa ton, hari lawɓe adday sartiji, wa tokkuɗo mees moccataake, hari lawɓe yetto en mo muuraaki moccataake, hari lawɓe wiya en hettoɗo musique moccataake, hari lawɓe wiya en mo alaa marɗo photoji moccataake, hari lawɓe wowlay mo muura. Hari lawɓe yahi on tuma, parce que min non haray sa hokki goɗɗo mbuuɗi o jaɓataa fayda. Ma o jaɓira ɗi fii feere alaa. Kono nde ɓe wattuno ɗum meccal, ɗin fof ɓe helino, ɓe muncino. Ko hors sujet ɓe woni e yaarde. Hors sujet ɓe woni e yaarde. Jooni ɓe nodday debbo kanko tun, o ara kanko tun, woɓɓe ngarda jemma. Ko kala mo ko baatini anndiranoo ɗum. Ndureeɓe ɓen no jeyaa ko ŋiñirayno ɗen ɓe newre setto. Tumbere jemma, maa ɗum ɓaawo futuro, debbo yalta yaha ka maɓɓe. Kamɓe tun ka suudu ɓe naata. Hiɗon ga doomooɓe hiraande, debbo on naata. Ɓe yewta ɗon haa ɓernde maɓɓe ɓutta, ɓe jonna mo ko ɓe jonta mo e talkoy waɗeteekoy ka hoore, ko watta non e biiniije. O suuma ɗum ka ley conci, o hoota ka makko, hari ko karamoko mbaatini e karamoko ndure anndiraa ɗum. Jooni ustaasi ɓe ngarti, ustaasi ɓe ndureeɓe ɓe ngarti ɗon. Kamɓe kadi ɓe moccay goɗɗo hara ko bil khalwa. Woɓɓe maɓɓe yamiray, o aray moccagol kanko tun. Hara mo waɗi heesal, mo waɗi produit. O ara o naata ɓe soka suudu ndun, kamɓe tun e makko. O yiyay tun koye golle ɗen, o annda o ko bandiiru ni. O yiyay tun mocci ɗin, o annda o ɗo feewa. O omba suudu ndun, o ɓorto doloki goo o wekka ɗa, o inna yo waalo hippo. O ɓoosa ɗon suddiiɗo goɗɗo. Wo mo janngude Ayatal Kursi, hersu Allah, Qur'aana, fonta Qur'aana, ma iddata Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, e noppi goɗɗo e ɓaawo suddiiɗo, onon ɗiɗo tun. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaka, yimɓe ɗiɗo weddodaali hannde wa illa fa shaytanu thalithuhuma. Sina ko seytaane woni tammo maɓɓe. Yedduɗo ko mi haalta ɗo kon fof, yo waɗu fi Allah o hetto, o yaha ka ɓe moccata ɗon, o accita tan makko, o wonda e maɓɓe 2 jours, o ndaara ko mi wolde kon. Ɓe on tigi waalo hippo. Ñande goo no jeyaa ko ɓuri yurmude. Goɗɗo goo wayni moodi mo yo yahu moccagol. O yehi o mocci, o naati kanko tun e mocco on e suudu, o mocci mo, o fuɗɗi ɓortude suddiiɗo on. Mo sikkude suddiiɗo on ɗaanike. No inni no yo nanngu mo, ka nanngataake ton, oya maƴi hawti. Yenni moccoowo on. Ɓe darondirani. O inni min mi hinaa ɗum adduno lan ka, mi anndaa hari ko ni waaɗa. O woɗɗaandi tun suddiiɗo feewɗo, on de o feewa, parce que ka suudu on mbaawa mo anndi kanko tigi ko ɗum ɗo no ɓoyli. Kono min non ko hoolagol moccoowo on, sikkude on kañum no huli Allah, sikkude on kañum ko malaa'ika, woɓɓe ɓen ko ɗum puusata ɗum naɓa e ɗum. Hara on tino reeni ɓernde mum no deɓita, mo waɗi huli suusi, kono inna, wono, kono oɗo suusta ala waɗde bone. Ko non ɓe naatirta, ko riyo, ko riyo, haa on tinaata suudu ndun soke. Ɓe fuɗɗi waɗde ɗum. Tun o hawti. O ƴetti wudere makko haddi, o sali nootaade mocco e taƴaale mum ɗen. Ɓe gerdi ɗon, o inni, "Mi yeetoyto moodi am." O inni, "Fi Allah ta wirtam." Ɓe haldi jooni yo jonnu mo mbuuɗi tel. So o jonni mo ɗin ɗon, haray o surri mo, o artataa ɗo moccagol, kono non kadi haray o surri mo, o woltaa mo, o jonni mo ɗi le. O yehi holli ɗi moodi mum, anndi na bonɗo. O yehi holli ɗi moodi mum, moodi makko faalaa hay wartaade. Faalaa yahude piya moccoowo. Ɓe noddi karamoko jogo, ɓe lanndi mo, est-ce que no dagano ɓe ka ɓe ñaama ɗin mbuuɗi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wi'on mi marsi. Wi'on mi marsi. Subhanallahi al-azim. Hinani Islamu andirno. Ngal ɗo Iblisa, alaa mo o ronki wawde faljingol. Waɗi en ɓanginay falje ɗen, alaa fus ko takkotoɗen e mum, yo jaman watte yila. No jeyaa e ko harmi kon, weddodugol e suddiɗo mocceteɗo an tun e makko. Na non fi fere memugol mo. Haa ma mo e nokkeeli fitina ɗin fof ñoƴƴa ɗon haa gayna. Ara no ittaade dakamme no yeeto yimɓe ɓen ko jinna woni e yaltude. Ko an tigi woni jinnaaru. Ko an tigi. Haray no jeyaa e faljere ɓee ɗoo moccooɓe, ɓe watti hoore maɓɓe ko ɓe docteur, ɓe wona ka laptaneeji. Si mocceteeɗo on ari, on tigi kala ustaasi joom, maa ɗum moccoowo, suka moccoowo on, jogiiɓe ɗin mecceeji, o ñoƴƴa keeci, o joɗɗina e jullere, o inna arɗo joɗɗa, o inna on tigi gite maa ɗen mi yi'a. Debbo janano, suddiiɗo janano, on tigi gite maa ɗen mi yi'a. Ƴetta gite maa ɗiɗi, fonda e suddiiɗo goɗɗo gite ɗiɗi, inna gite mo yoorana e pular. Wi'a aɗa ndaarude, oya kalkaltina gite ɗum, na ko jinna kaari nangi mo, no hiɗi, o rena no kalkaltina gite ɗin, ko hendu, naɓe mo ɗa quoi, miɗo arde, moccay mo. Ko hombo yeeti ma ɗum? Ko hombo yeeti ma no dagani ma? Ko karamokoojo hombo e leydi ndin daginan ma ƴettugol suddiiɗo goɗɗo joɗɗina yeeso ma, onta gite makko, ƴetta kolli ma ɗiɗi, onta gite makko ndaara, wi'a yo kalkaltini, yo ndaari nano, yo ndaari ñaamo, yo tiggiti, yo ndaari ley. O kalkila gite ɗe wi'a, "An o an a yi'i quoi, jinna wi ngin a yi'i ngi ko jinna nangi mo, jinna kaari a moccay." Hada, ha, ɗum ɗo wiyetaake ko bida muharrama, no harmi, ko faljere moccooɓe ni. No jeyaa e ɗen falje, wi'ugol no yewdi e jinna wi ngin haa jooni ɓe haldi ngi artataa e oɗo neɗɗanke. Ɓe ƴettidi ndin aadi. No jeyaa e faljere ɗe neɗɗo mocceteeɗo, mbuumiiɗo, yo yahu ka moccooɓe ɓen, hay si mo wondi e zumharam makko on, moodi makko ma geɗal makko e zumharam. Ɓe arda haa ka moccoowo on, on wi'a, "Towni niqaabu ma on, mi yi'a yeeso ngon, mi annda ko honno." Towna o wi'a, "Yeeso ma ngon no niɓɓiti, yeeso ma ngon no mbuliɗi, gite ma ɗen no wojji, gite ma ɗen no payinsini, tigi tigi ko jinna wi ngin." Dagantaako hulɗo Allah ko nawnaande tiiɗi o yahugol ka moccoowo janano, ɓanta niqaabu mum on. Ko yo moccide niqaabu on, o ɗaɓɓira ka bindi. Ko yo a hiɗa buumi, a fop na yo yaha huunde ma hay huunde, ko e ɗon o yamirano yo mocce hara kadi o memaali ma. Amma innugol yo on tigi ar ndaara mo, tintoɗaa mo, wasay ko a docteur, ɗum ɗon dagaaki. No jeyaa e nden faljere waɗugol groupe moccooɓe. On ɗon non ɓuri bonde kadi ka e falje maɓɓe ɗen fof. Ɓe aray ɗo ɓe naata suudu haa heewa salon, woɗɗum rewɓe e worɓe, woɓɓe maɓɓe wi'a no ƴoƴi, haray ko rewɓe ɓen tun tawa naatta, rewɓe go'o, ɗiɗo, tato, nayo, njowo naata. Ɓe daa ɓe jogii moccooɓe wano sukaaɓe tato, nayo, njowo noddinooɓe, hara wagu to a heewaali, e waytayɓe wa ɓen, ɓe ngara. Noddina haa gayna, ɓe mocca gooto, ɓe fof piito. Ɓe mocca gooto mo bee ka woni ɗon santira wona e diwnugol. Mo ɗi nan, mo wonduɗo e jinna o, si ɓe mocci o ɗo, saakitoto yana e fof. On noone, on dynamique ɗon, on façon noone moccugol ɗon ko mocci bidiyayankooji. Karamokooɓe ɓen fof no ittella e majji o ruqa jamaiya. No jeyaa e ɗum, suusugol reedu, suusa Allah, ñaama ko goɗɗo bil baatili, honɗum? Argol hara anndaa ko façon honɗum e nawnaare nawnuɗo wondi. Ko ɗum woni darsu men ngasaroowo on, inchallah. Mo ɓanginoyten on, goɗɗo nawna e gastrique jooni, ɓe inna ko jinna. Goɗɗo nawna nawnaare estomac, ɓe inna ko jinna. Goɗɗo nawna, e subhanallahil azim, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Sukkar nanga e goɗɗo, diabète, ɓe inna ko jinna. E bayna en gaynaali. Woɓɓe goɗɗo kewnga e mum helay, ma ɗum junngo mum hela, ma honndu mum huɓa. E ko wayta non, ɓe ara ɗon, ɓe nodda jinna, ɓe mocca jinnaaji ɗin, ɓe nodda ɗi, anndi ɓe eltinoke haa ɓe wowtino, no miiniri on non. Ɓe inna non jooni koyngal ngal no tokki e hoɗum ɗo, ɓe ɗaɓɓa goɗɗum, ɓe mocca e ɗum ɗon lekkoy, koy tokkondira, ɓe inna on tigi koyngal mum tokkike. Kono ɗum ɗon yaafoɗon mi haa yontere hannde, inchallahu tabaraka wa taala. Ɓanginen ɗin ɗon kadi ellaaji ɗi ɓee ɗoo moccooɓe rondi. Est-ce que ko façon honɗum e nawnaaje ɓe waawi moccude? Ko façon honɗum e nawnaaje tawi kaka labtaane moccete? Ɗon ndiyan goɗɗo lanni ma, ƴiƴan goɗɗo lanni, ari ɓe inni ko jinna nanguma. Ɓe yoɓiniima kadi, ɓe mocciima, ɓe ɗon ko anndi ɓe ko ɗayne woni. Kono noon daroɗen fewndo ɗo, hay hawjanaaɓe. Hada wa billahi tawfiq. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.